jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Point TV garte kattane jomiraɗo subaka hande o yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane janeji leydi Sénégal joni palengo e janeji ɗi talata jeeɗiɗi lewru avril hiɗano ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande guendirde Le Soleil kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ko e yowiti haali on ɗon défilé mo ganduɗa kay yuɓɓinanoma toon to Thiès to ete gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñande nayyi nduɗo lewru ndu gonɗen ɗum noon ko yowiti haali e jeytare e leydi Sénégal holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe gartinen e on ɗon défilé militaire kam civil kono ɗum ko garti e gonɗon fête no yaari holno wi kam musidɓe jandiyankoɓe kono noon ɓe duttima e konngudi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye on ɗon message à la nation mo wonno ñande tati lewru nduɗo ndu gonɗen e wontande warti e on ɗon leydi Sénégal mo ganduɗa kay ɗo wi Sénégal ko champion d'Afrique ɗum ina tawe e jande ganduɗa kay ko kañum woni jande wiyetede jande guendirde jande Le Soleil ƴeewoyen jande Vox Populi kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti koko yuti haali on ɗon 66e anniversaire duuɓi capanɗe jeegom e jeegom ko leydi Sénégal ene mawni jeytare muɗum ɗum noon yuɓɓina ko toon to Thiès to ete holno wiiri kam musidɓe e jandiyankoɓe kono noon kadi ɓe garti e ko yowiti e alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko e dinnon konngudi ɗi o kaali no ɓe mbi kam musidɓe jandiyankoɓe sinno ko timowo wonno ɓe mbiya o yaltini e ceeɗe makko ɗum ganduɗa kay kañum woni e janggo niɓɓo wonande leydi Sénégal o holliti kay wonde e gueɗe ɗe ha joni ene muusi ene faada kadi ko fayi arde ko ɓuuri ko musde yimɓe noon jokku muñje holno wiiri kam musidɓe e jandiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jande wiyetede jande Vox Populi konngudi Cheikh Oumar Anne ganduɗa kay kañum woni maire mo Ndioum ɗo waɗi mise en garde laamu leydi Sénégal ɗum ne kadi ine tawe e jande ganduɗa kay ko kañum woni jande wiyetede e jande Vox Populi ɗo warti e tiiɗalla wonde kay alhaali cogguli ɗiyete kono ne kadi warti e nden ɗon gueɗe sifa gonka leydi ndiyete ɗum kala ine tawe e jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede jande Vox Populi jande L'As Quotidien kañum joni ɗon kala ko yewti e kamɗon haala artiri ko gokka ko yewti haali on ɗon discours à la nation hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono noon kadi ɓe duttinima on ɗon gasta mo ganduɗa kay kañum woni ko teska oɗo saaha joni e grève illimite mo ganduɗa kay kañum woni ɓe ganduɗa kañum goni e dognoɓe werlaji ɗo e nder leydi Sénégal ɗo ɓe mbi oɗo saaha joni hunde ɓurata tan ko gasta niyete holno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe garti noon e ɓe ganduɗa kañum woni dognoɓe werlaji walla ni syndicat des transporteurs mo leydi Sénégal kam e ɓe ganduɗa kañum woni hohoɓe e leydi ndi ɗum ene tawe e jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetede jande e ganduɗa ko kañum woni e jande wiyetede jande L'As Quotidien e jande Li Quotidien ko hen arti mbitan de ko on ɗon grève mo ganduɗa kay ko yewti alhaali ɓe ganduɗa kañum goni dognoɓe werlaji on ɗon gouvernement neno huccodiri e ɓe ganduɗa kañum woni cocktail des revendications wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni dognoɓe werlaji ɗum ine tawe e jande ganduɗa kay ko kañum woni jande wiyetede jande Li Quotidien ɗo yini natal ɓe ganduɗa kañum goni tawateɓe toon to bo maraîcher to ete ɗum gadi noon kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ko yewti alhaali on ɗon fan ɗum kala ene tawe jande kono noon ɓe duttanima konngudi omo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Anne maire mo Ndioum mo ganduɗa kay arti e gonka sifa leydi ndi ɗum ine tawe e jande o hollitino wonde kay wonani hors de question wonande kay dirtinde ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay ko tijjaɗi e ko fayi arde ɗum nene ine tawe e jande Li Quotidien jande Tribune Quotidien kañum arti ko yewti haali on ɗon grève mo ganduɗa kay kañum woni hakkude syndicat ji kam e ɓe ganduɗa kañum goni laamiɓe leydi ndi ko yewti haali transport politique wonande ɗin ɗon négociation ngaji bannoɗi ala foof ko ɗum jibini honno wiiri kam musidɓe e jandiyankoɓe oɗo saaha kay ene wonitande ko gasta tigui woni hakkude mabɓe kamɓe ɓinɗon ɗiɗo ɓe gartini kadi e konngudi Ousmane Sonko mo ganduɗa kay soko timo wonno honno mbiri kam musidɓe jandiyankoɓe o holliti Sénégal oɗo saaha joni ko janggo niɓɓo wona honno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe gartini ɓe mbitande ko mo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo arti noon e ko ganduɗa kay ko yewti haali sifa ganduɗa kay cattuɗo ha tington e on ɗon karɗon tiiɗal ganduɗa kay teskaɗo honno wiiri kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe mbitande ko les rêves de vie meilleure et brisé honno ɗum woni ko mbaɗi e gardindi natal mabɓe mbitande ko ɓen kay ɗamininoɓe on ɗon janggo belɗo hen wonde oɗo saaha joni nden noon on ɗon ɗamamumen men ene wayrude le koko sayi honno wiiri e jande nde e jande L'Observateur ko en arti ɓe mbitande ko yewti haali candidature Ousmane Sonko ko yewti haali sumgoji baloji hiɗande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi ɓe mbi ko la bombe législative ko yewti haali on ɗon candidature mo Ousmane Sonko ene wawi exploser
à tout moment honno wi kam musidɓe jeyankoɓe ɓe garti noon e nden ɗaɓɓande ganduɗa kay o ganduɗa kañum woni Ayib Daffé wondude e mo ganduɗa kañum woni Sey Cissé Fatou Ba kam e Saliou Dione wondude Ismaïla Abdoul Won ɓe kala mbaɗi ɗum déposé ɓe gatti noon e ɗin conséquence uji ko yowiti ala haali on ɗon article mo ganduɗa kay kañum woni L29 kam e L30 ɗum ina tawe e jeyande ganduɗa kay kañum woni jeyande wiyetende jeyande l'observateur ko ɗum ko kam musidɓe jeyankoɓe garti e on ɗon défilé mo ganduɗa kay jubinonoɗo toon to Thiès to wiyete gardugol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum nene ina tawe e jeyande l'observateur jeyande le verdict kañum arti ko yuti ala haali on ɗon message de la nation mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye sutino ɗum ko yuti ala haali ganduɗa kay kañum woni mawningol feeto indépendance mo leydi Sénégal warti noon e on ɗon unité kam e souveraineté wonande kay ɓesgudi ɗi ɗum kala ina tawe e jeyande ganduɗa kay kañum woni jeyande wiyetende jeyande le verdict jeyande l'exclusif kañum arti ko yuti ala haali on ɗon grève teskaɗo ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe kolliti kay ko fiasco tigui rigui woni ko teska on ɗon fannu e ko ina tolni noon e waktuji sappo ganduɗa kay ko yewtere kaldigal hakkude ɓe ganduɗa kañum woni hohoɓe kam e ɓe ganduɗa kañum woni ardiɓe transport ɗo ete nder leydi Sénégal e nder toɓɓe sappo ala hen foof toɓɓere e nanodirade hono wi kam musidmen jeydiyankoɓe ƴeewoyen jeyde les échos kamɓe musidmen jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeyde les échos ɓe gartidande ko yuti ala haali Ousmane Sonko ɗin ɗon konngudi ɗi o suuti ko yuti e ala haali gonka waɗi mise en garde holliti kay wonande ko fayi adde ko sahaji cattuɗi jogori wonde ɗum jeeyi sababu noon o yerima moni kala nde wattorto ɗum hono wi kam musidmen jeydiyankoɓe gartini kadi e ko yuti ala haali seppiro o lamba hakkude omo ganduɗa kañum woni Modou Lo kam e omo ganduɗa kañum woni Sa Thiès ɓe kolliti kay ko Sa Thiès kañum fobni omo ganduɗa kañum woni Modou Lo fiɗum e leydi honno wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeyde les échos bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heeɗiɓe darama e Yawpinde TV ko siyalaɓe ceer ko ɗum woni komin kemnoɗo winndade ko sifa e kele kalen yoga e jeydeji leydi Sénégal adi meɗen e roɓino jeydeji wonande ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbi on jokken oftade kam rewidade programme uji ɗi Bini TV woto jiɗi te wadde abonné commenté kam e partage Allah jarama